min mbiyetemi ko professeur Fary Silate Ka ko min woni hoorejo tabde pulaw Sénégal. Hande min garno ɗo yettere Allah hawride kureji amen e gardigo baɗiraɓe men moƴƴo biyeteɗo Abouraki Ba mo ganduɗon min kaldo ko abbete holno peeje min mbaɗata ha jangde ɗemgal pulaar to bindol fuɗa gaay jaalo gaay ñiiɓa gaay tawa ene yaade jangde gandal yaade jangde mecce ene yaadi kadi e golle gaddoje kalis ha tegni noon e golle rewɓe e sukaɓe yettere Allah noon min tawi ɗo yimɓe moƴƴuɓe saabu helifaɓe diine ɓe gaari wayni imam Samba Sow en helifaɓe aada ɓe gaari chef de quartier en chef de village en e wonɓe conseil municipal gaari sukaɓe gaari onon rewɓe on gaari te onon gandi so ɗemgal haalama ko onon goni hoore saabu onon jogui galleji onon guitoto neɗɗo ko nene makko walla mbiɗen yummo etoto haaldude ɗemgal so woni tiggoyel wadde noon bato o weeli saabu min kaali ko woni ko goƴa amen ko addi amen ko e inde tabital pulaar ko Sénégal hedde ɓamtore pulaar yimɓe ne jaabima hen si Allah ko waɗi fayida saabu kolliti eɓe jaada e miijo ngo min kolliri kadi mamin mbaɗa feere kala wuro fulo wonko ɗo nder région de Dakar walla wuuro ɗo fulɓe goni yiɗɓe janngude ɗemgal mumen ɓe jangira ngal bindol ɓe keeɓa hen gandal ɓe jaada e jamanu mami limtongo ko wiyete ko français recensé kadi min ƴeew hol yiɗɓe toon janggo waɗe listeji waɗe doggi inɗe so ɗum waɗama min ganda joni homin keɓlanto koɓliranto ɗaɓɓude ɗen ɗon dode ɗaɓɓande ɗumen janguinoɓe min puɗɗora ɗon. Machallah min jii programme mon dañi sens e si hande homo waɗɗon visé sukaɓe tan walla rewɓe walla worɓe homo wawi janggo on programme e on programme ko programme foof mawɓe yo sukaɓe rewɓe worɓe saabu ko jangde mawɓe wiya alphabétisation ɗum jiiɗa jangde écalaji laamu ɗon ko sukaɓe tokoɓe duuɓi jeegom jeeɗiɗi puɗɗorte kono ɗo ko kala mawɗo jaralteɗo ko ƴetti ko duuɓi jeeɗiɗi ha capanɗe jeeɗiɗi so weeli ɗum naata hen goto fof mbiɗen gandi mbaɗa feere ha jangga woto ko dañi hen kam seeɗa homo ɗum hutoro rewɓe ko noon sinno ko saaga noon rewɓe sukaɓe ɓe ganduɗa kañum koɓe liggoto ɓuura heew saabu ayi rewɓe so janggi ko nafoore mawde saabu soɓe janggi tan ɓe pewno ko heewi nder galleji te kadi maɓe duñti sukaɓeɓe e janggude worɓe mawɓe kam mbiɗa andi ɓuuri ɓe wurani hen sawade ɓurata ka janguede walla yaade geddu walla yaade bitikaji walla yaade marché walla yaade luumo walla yaade juma kono noon ɗum uddaka jangde mawɓe ko jangde mawɓe wiya mawɓe puɗɗori tan koye ko cukalel toksel dañel juuɓe jeeɗiɗi jeetati fayi dow tawa guel dañani fartange janggoyde école on no toɗɗa hen rewɓe ɓe ganduɗa ɓe jogui GIE ji ɓe jogui groupement ji tawa heɓe jiiɗi liggade kalis tawa ɓe janggani hiisa ɓe janggani bindol ko fottit tan ɓe kaala ɓe mbaɗa kalis e kore ɓe gostodira ɗen so tawama so janggui bindol ma ngol naf ɗumen e golle ɗe mbaɗande mbaɗɗe e goɗɗe e projet ji goɗɗi e goɗɗi transformation céréalière e transformation laitière kala ko foti on par ce que min jiiɗi joni ko jangde mawɓe woto won tan jangde bindol ɓolol wiɗum yadama janggude mecce e janggude gandal kadi kala ko mawɗo janggi yo hutoro ɗon e ɗon cukalel so fuɗɗima jangde homo dañi duuɓi jeeɗiɗi wono liggoye mbiyel dañi duuɓi capantati walla nogas ɗon min ko mawɗo si dawi janggoye classe tan so arti gallem yo taw hay tawi ɗiɗi janggi yo taw homo ɗum wawa hutoro e nder gurdam ko ɗum woni fandare amen eyyi ɗum ko gonga saabu si neɗɗo hay si aljanna suuɗama ɗum anda ko ɗum woni sa noddi ɗum arata wadde noon alay saago min ƴeewa peeje hon min kirjani to yimɓeɓe ay wona ko mbaɗɗon ko vraiment mbiɗa hen waɗa profité mi yettuma an yo dennagal ɓeɓe liggoto e gorko moƴƴo o joguiɗo caméra o yo on foof yo Abouraki en foof ko darde moƴƴe e nder on saabu ɗum ɗo hayso nanama tan ma on naf déjà ko heddi ko ma en mbaɗ batuji ma en kaal kadi e radio ji proximité radio ji min communautaire ma en nel kadi yimɓe mbiɗen gara ma en mbaɗ kadi ko wiyete jewte conférence uji ɗum fof ko toon eyyi mamin nel yimɓe ne wuuro foof ɓe yimɓe nananɓe amen ɓe ganduɗa ɓe paami ko yatte ko taw soɓe jeyta ɗen ɗon guure eɓe mbawi hirjinde yimɓe ɓe pindina ɗumen tawa ɓe nderi ɗum ko batuji walla haala radio ji
walla kaldigal damal ha yimɓe ganda ko yahate ko ɗum jaran ɗumen nadde hen saabu hunde ko wawi moƴƴi foof sa famani ɗum heɓidaki ɗum a hoolata ko nadde hen saabu neɗɗo yiiɗa ko hesde neɗɗo yiiɗi koko wowi kono noon ɗe wonno ko ɗum nafoore Afrique mi wiyani fulɓe tan de ko nafoore Afrique hande jooli e aduna he foof ko jangde jangira ɗemɗe Afrique Pulaar noon ene jeeya e ɗemɗe Afrique ɓurɗe yajde ina yara hande haaloɓe ko famɗi foof million ngaji 95 e nder Afrique leyɗele 27 ko jiiɗa noon wonɓe Amérique wonɓe France wonɓe Belgique wonɓe ɗo ha Chine wonɓe ha Australie wonɓe ha leyɗele araboɓe e mbiyami tan ko bandiraɓe yoɓe mbattu hakkille e heblanade gam ɓe mbawa janggu ɓe jangira ɓe jangina ɗemgal mumen Pulaar ɗemgal Pulaar kay ɗemɗe Sénégal jeeya kono kay ɗemɗe Afrique kadi jeeya te eɗen gandi jangde ko famɗo suura heewa lammina yettude Allah tan yettude mo an Oumou Sow an caméraman o e yettude radio mon Tawital Blog TV e yettude vraiment Bambilor naaɓe foof e Gorom naaɓe foof hayayi deni en foof en koɗeji men wonɓe ɗo fof pullo mum ceɗɗo mum séréer mum capaɗo mum enen fof ko en gotum hande eɗen kaala ɗemgal Pulaar yo jangge sehilaɓe won woɗɓe to kaala yo ɗemgal séréer jangge wona han kadi yimɓe woni yo ɗemgal wolof jangge min mbaɗi ko ɗemɗe Sénégal fof yo en janginen jangiren ɗemɗe men ko ɗum woni ndimago men